Umar gollante te gollal gal woni do tan ko hakkunde nem ada wayi heccude bamma nem ada wayi heccude kawma ada wayi heccude yumma kono mawni awawa heccude hay ila yonnete te min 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 odon ngandi min hewani do kidme caggal mum de min cheerno cheikh mi hejani caggal hewbe de kono kam ko caggal makko bangi gada andi mo hattini ngam holdu bambu do holo ne en woni cheerno basir on so wambi ne kala mo wambi no hattani dum non beden biima yo allah wadane moyere bamma weltima hay ko garani do ko joni e der ko tay o mo notta kam bele on jottaaki on jottaaki andat himme makko fof ko do gon a wi o arani ko no mondo e der den tal dum non kala ko tuwa do ko ko jabate rutto gayna kadi dedam jeena batar nani joni o ko o do dedam jeena bako mauna e ko ko wana mauna ko ko nena min ko be ngam yimbe bom jahata ko no biya Cheikh Umar kam elle ko Cheikh Umar Muntaka jibini kanko nandi koy mawniraɓe makko Cheikh Umar Muntaka mbimi aha neɗɗo arta tokoro mum te min noon tokaram won ko waɗe am de Cheikh Umar Muntaka won ko waɗe am noon eywa Mamad o wi mi meeɗi wirtade tokoram ene leli e perom mum he aɗa andi o lelto tan o tugga junngo ngo goram birtimi mbeɗa dogna mbege mbege nden sukaɓe ɗum dognata mbeɗa dogna tan birtimomi tan Ahmad Ali en mbi Cheikh Umar arsani min tokor mami ƴewani ɓini ɓe mbi o jeeli o jeeli o jeeli hañiji makko ɗe jalti o wi Ahmad Ali en oɗo wiya o wi ko min tan ha gasi de ko min tan ha gasi ɓe mbi neɗɗo no arta tokoro mum jikkuji jeeɗiɗi mbeɗa andi hen gueɗel kam mbeɗa arti mo mi wulata tokoro Cheikh Umar Muntaka ko neɗɗo wawi wiyande boy aduna fof wona kulol kam haalande neɗɗo ko woodi ko haalande neɗɗo gongo e ɗemgal makko ngal kadi ko yaltini hen fof ɗum Allah waɗata ɗemgal makko ngal Cheikh Umar Muntaka kala ko haalno Allah waɗi kala ko wino ko noon Allah waɗi te eɗen jorti kanko oɗo bamma ko ceerno basiru wujjitimo windanimo e ɗemgal he kankone eɗen jorti nana e ɗemgal makko he ɗum noon eɗen ñaago allah ñalawmaji baɗini yo allah junndu ɗum allah ɓeydana en ɗum deede Dieynaba ne annene a jarama min jiima an e ɓesmo fof deede mari boore en eywa alhamdulillah e sohnaji amen moƴƴo o maari ha e fat siise en onon pop min jetti on sofa kala ɗumin dadi ndawano kala ɗumin goni gonon caggal amen on cuusni min ni so nattani koko yahate tan ko yeeso tan wonate so meɗen jooɗo emin jiya on allah deni seedi ala komin kulli ɗum noon arɓe ɓe ha e alhamdulillahi mbakke mbakke o no wiyete seigne Modou mbakke ha e chef de quartier o ha e Cheikh Oumar Ba o jooɗiɗo e saram ha e jiiɗo e Bachir Bachir Ka ha e jiiɗo Cheikh Oumar o kamɓe pop Nourou Cheikh Oumar wi on jarama yi golle mon on moƴƴinino rawane hikka on ɓuuri moƴƴinde eɗen ñaago allah hitande fof yo ɓuur moƴƴude sukaɓe wonɓe hen ɓenene kadi gone sere mawnan ko wayno rasul joni joni minen ɓeɗo fof min goyi nde wonno ko yurmini no yurmini min mi andumo mbeɗa ñumano deedam wuuro mbeɗa wiya ko neɗɗo moƴƴo rasul ko neɗɗo teyɗo ko jaaruɗo haqqille kadi mbimi kankoye Muntaka oɗo kamɓe ɗiɗo ami hiɗo andi ɓe mbi ceerno andirte koye almudu mum almudu ene arayma no fiɗdi ceerno nehowo ko ɗon andirte arayma no fiɗdi neha ɗum ha ganduɗa kañum ɓurata ɗiggude kala ko ɗuggi ɓe hande ha e bokumen kala mo jiiɗa hen a andat ko nehnehoroma a andat ko an nehi ɗum an fewnani hoorema an waɗani ɗum almudago ma ɗum ɗon noon kamɓe ɓen ɗon wonɓe e sere maɓe eɓe daro eɓe daranoma ñalawmaji baaɗi mum eɗen jarnaɓe hen eɗen jettaɓe hen ngandon noon
ko min gonan don do mami artu non onon fo min heptata on min heddata yeso hankadi allube be no wonde mon gonen e liggaade pewnen moddinen no yidiri ni kanko e bamma ko ciato basiru mbanire hono non motum baye allah jaarama jaarama jere jef yewit defar motal yalla yalla motalal ay wa ha e am no biite habibu an mo ganduda ko gandu min woni kam e makko kanko ko sima ko goto lo lepata gila bam yide de dam mu ena yah do woni fof nokku fof la yah kanko mi meeda yide o mo shambi ko sara mo ko tanolo heewi no wonno be do le wonno aduna ne heewi wayno wayno kono fof jehi kono kanko mo heddi e sara de dam mu dum non seydi am yo Allah yobbe mo yere do do kettuda nganda alhamdulillah minen fof kettal da do dum non min beltani ma mo nyaaki ma Allah yo Allah jurdu balde ma dendangal konuji di rendo en kambe fof be duwana ma nuru duwani mo nuru chef man hande berde makko dubi te mede yalla woto ruttu duwa mo do do jodi hande ko chef Omar timmudo do wondo ko do jodi hande o wana kambe je hore makko ada ni hen sahaji ebe jaha ha boy be gula be nyaltina ko be jida yaltinti cerno bashir hen sahaji min jodo ha boy wo lawo lawo ha boy ma tan ganda mi woni sheikh ma mi woni sheikh ma ya ha boy tan arto ni he ko no wata nyagge ko mi ko de e mi ko ma tan ko ballun dunu wulta taw ko ko bucci tona enen ne en dani en jido bucci tona hande kala ko duwi do Allah jabo dum non hande goto meedum pop yo wat andiyen woto rut enen pop hande ko fayna Allah nako ngarden koy mo jilli den koy mo nyaagi den koy mo yo waran en duwa mbada duwa kadi leydi ni en hucce election aj bi andi e barke tani sa duwi ma Allah rewdo lawo to wuji ni hewi hewi kono ko barkeji won e duwuji mon dartinta kala ko dara mada election aji garoji mada hen duwa de Allah yaani to dum e do jam kala mo Allah totti yimbe nanna ko Allah totti tawakati ayiba ala dubgol ala bonugol ala odon bawi dum odon jogi dum ko non woni sheikh mo min nyaagi ma yaadu way leedi di ala assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kan legui nak ñu ngi nek ak fi suñu doobo bay serigne touba digënté mom ak cheikh oumar ñepp xam nañ ndax serigne touba cheikh oumar moko feñal depuis ñëw ko mom mo dajé ak yaayu serigne touba soxna jariyatullah mu teral cheikh oumar bimu ko terelé